jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗe baɗowo ko wela waɗande wela waɗaɗo wela taw waɗiri kono welira kisal ñiɓngal e yurmede yanje yo gon e lulaɗo ɓurɗo windere jotto kala dewɗo moƴƴere ha jalngu badagu ngu wona kaytowu bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe haalirde añam ɓamti pulagu añam yeroyaɓe on kofnama kofli pulfuli kofli guiɗgol kofli jokkere enɗam sikki ala hande ko ñallal capantati lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas tawi konngol ngol ɗo forto ko ɗo e añam pante e nder gendi wala fendo en garti e yewtere men gosoraaɗo seeratah e laawde nde waɗanta en laamtoro sal abdou toksir mudulumaji demɓe alhaji ali bamuɗala he e jeejengo takko wuro e min giɗo mon ibrahima oumar kane katante leñol mo añam yeroyaɓe tiitoonde yewtere men hande wiyete ko Kuy Pap Kuy Pap ana jogani en kaɓirɗe ɗe Aissata Diallo debbo gendi fuɗɗi bela haalirde añam mo luksebe gorgole balle walalde ngoga sengo ko guiɗo men Aminata Siré basumil bandu boolo mo seeno paalel e añam yeroyaɓe musidɓe tedduɓe en ñaaguima gueno moƴƴo nde waɗanta en jaam cellal kisal e ɓamtare e nder windere nde kala ñaw kadi gondagu kulagu ngu nde gueno aynata reena wonduɓe hen ɓe gueno sellina ɓe gondani hen ɓe gueno danda musidɓe tedduɓe en calmini ɗo guiɗo men ceerno Ousmane Ly mo ndulumaji funeɓe en beltanimomo kadi kaadi weltare nde tawno ko cakkude ñiklata defowo so tawi golle ne golle noddoɓe kolla ene ketto golle ɗe ene gadda hen teskuyaji mumen ne gadda hen ballite mumen ɓen ko fodɓe yettede saabu saɗa waɗa hunde mbaɗanta ko renndo so renndo ngo hullitima ne jaɓɓo ko arata ko te woni hen ko nafata ɗum ene softina waɗoɓe ɓe o jarama en mbimo seydi Ly musidɓe tedduɓe mbiɗen tiitoonde yewtere men hande wiyete ko Kuy Pap eɗen beltinira noon renndo ngo so gene jaaɓi jaabima ñallal ɗiɗi lewru jolal ma en mbaɗ yewtere heeriinde ko faati e añam goto ngam uddital juma jogorngal waɗede toon ñande jeegom ndu lewru ma en kaal seeɗa ka ganduɗen e goto kaalen seeɗa to banggue juma kaalen seeɗa to banggue jom wuragu kaalen seeɗa e woni gueɗe teskinde e nder añam goto en kofni godonaɓe kala en mbiyo gene hokku en hawrude hen so tawi en garti e ndeɗo tiitoonde Kuy Pap mbiɗo andi wittiyankoɓe pularɓe woƴaɓe ɗemgal ngal ko wayno ceerno Amadou Bara Ba en mo wuro Molo
nana jappi noppi nde ɗo tiitoonde holko jogori haalde. So wiyama Kuy Pap aɗen mbaawi teskade kuy ko ɗum inde, ko ɗum wowlaangu walla ko iidaangu, tawi jeeya koye gowlaali Pulaar, fodde njaajiindi ɗemngal ngal eno geno ñaawri ngal. Pulaar walla fulfulde walla mbiyen pulal walla no mbaaɗa wiide fof, Yero Dooro Diallo wi inɗe ceeri innaaɗo ko gooto. Ngal jogii no ngal haaldete hakkunde aade e hono mum. Leñol ngol no ɗemgal ngal lelori ana jogii gooto kala inde rokka nde nootorto. Nde leñol ngol haaldi e ɓesngu mum rutti lelni peeje no haaldirta e ko hoddi, foti ko ɗum neɗɗo walla ko ɗum kullel walla ko tagoje goɗɗo. Nana mbaruudi dilla, nana fowru dilla, nana rawandu dilla, nana ullundu dilla, nana nagge dilla walla mbeewa. Kono geɗel heen fof ɓe dokka ɗum tolno e nder ɗemgal ngal e mbaadi keeriindi mbele huunde nde waawa heɓtineede. Dokken yeru ɓe mbima jooni rawandu muuri walla rawandu hawsi. Ɓe mbima fowru ŋuuñi, ɓe mbima mbaroodi ungima, mbabba hani, ullundu ŋeewi, boyi hawsi, gertogal joggi, somre ɓiici e geɗe bayɗe hono noon. E kawisaaji mbima nagge huuni, mbeewa meeni kono yoɓe meeli. Ay ɗo dille dillooje ɗe pop ene ɗeɓi yerondirde e neɗɗo haali, kono haali o ɓe kertinana ɗum aade ɓe kuutoro ɗemgal ngal e inɗe goɗɗe e gowlaali ko haala heen fof wata ko jengi. Jooni noon ɓe garta to bange kuutondiral e kulle. So tawi aade ne nodda hono mum wiyamo kaari ar, kono somo nodda ullundu o wiya ɗum muus, somo riwandu o wiya jeri. So omo nodda gertogal o wiya ngal kuy, so omo riwa ngal o wiya ngal kus. Ana gasa yeruji ɗi wonko jangini en. Joni noon kuy ko noddandu gertogal. So aɗa nodda ngal noon beele ngal yaawa arde gona e fillinde noddango waɗi ngal kuy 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 kuy. Yeru no jiɗirnoɗa mbabba daro mbiya ko korkor korkor,
no jiɗirnoɗa puccu mbiya ɗum hay no jiɗirnoɗa rawanu mbiya ɗum ay e gueɗe bayɗe hono noon. joni noon Pulaar wi so tawi cofel jofrani kuy ngel jofrata ko pap ko dillande, pap walla pata walla piti kono ko dillande tengti nden ɗon hunde joginde bifje. so tawi yiɗi dogde walla wonko jaggi ɗum yiɗi ɓoccitade no fitorto ni dille gonoje ɗon ɗe ko ɗum wiyete pap. joni noon jettinen tan yerungu to bange sofru woni ɓinguel gertogal ko wayno ullundu so ari jaggi ɗum ngam yidde songude walla cewngel jawle on yoɓe cilwel jawɓe e gueɗe ɓen noon ɗene jaaji fonde gaddinaji walla tan hunde wonde songore so memi ɗum yiɗi ɓoccitade fitande wonore ɗon nde ko ɗum woni pap. joni noon Pulaar wima so tawi cofel jofrani kuy ngel jofrata ko pap. holko nduɗo wowlandu ɗiɗo gowlali tappodiraɗi yiɗi jangguinde so tawi neɗɗo noddama e ko nafata o salima heɗade o salima arde so neɗɗo rentinama e ko bonnata o salima hettade e naftorade wadde ko bonnata ko so aroyi ana wawi memdemo ha o wawa dogande ɓen noddunoɓe mo e rentare o sali. wadde cofel ngel noddirama kuy woni ar jof e nder ngunuma e dow kisale ɓamtare ngel salima jofrude e ndin baadi so woodi kam ko memoyngel ma ngel fito ngel yiɗa noddunoɓe ngel saliɓe ngara jabtina ngel. wadde ɗo musidɓe tedduɓe won ko jangguinen sen ƴeewi noon e nder Gosoraaɗo seeratah e laawde fodde yimɓe hettotoɓe ɗum e windere nde ɓe en mbawa ɓedde keewal mumen. en cowti inde neɗɗo goto mbete goto kala yiito hen hoore mum ko jokkodirɗo e men setti ene jogii leppi Gosoraaɗo seeratah e laawde temedde 4 ngakkuɗe seeɗa ɗi yakori ɗo e balɗe 2 balɗe 3 so ala ko darti ma o wi en o heeɓi temen 4 ndeke bawɗo hettade ɗum ɗo oɗo wonko teski hen wadde so innama ko ha enen foof jiitoɗen fi koye men. joni noon cofel ngel haadi salima jofrude kuy arnatu bete aɗa hisa woni boowal ha ko songata mimi ɗum woni e fitade ene sekka mete ene walle firi ko ngel waɗani ko ngel fonno wadde ko. gartiren ngal ɗo pularal faade e rendo men gonɗen hande koye sanga ka aduna ka fof jogii kulol fayre e woytango ko faati e ñawu mbiyetengo coronavirus.
ete won jopanɗe kollaɗen ko genode addi ñawu mum kono kala ko ari ene jogo huɓunorgal en mbiyama so tawi eɗen jillodira e woɗɓe yo en cuumo woni yen mbar ko wiyete masque so tawi eɗen jillodire yo en calo memodirede hokkodirede juuɗe so ala ko heddi ɗum waɗi caabune ne ngoodi mbaɗen e juuɗe men mbete ittane en wonɗe caɗele wasa wadde rewam ɗum fof noon ko hoto jungo memtade hinere walla yitere walla hunuko walla ko nandi hen nde wannon ko e ɗen ɗon co'irɗe teska ñawu ngu heewi yottorade ade ɗum fof e waade noon won e leyɗe gudda laabi ngam ustude jokkodiri won e leyɗe gudda nokkuje dentetenoɗe e mbaadi mbawdi wonde fof ha hande e nder gendi farayse ngal ɗo ñallal ngal kaaldeten mawde 30 lewru yarkoma hitande 2020 laabi kala guddama yimɓe fof ndentinama hay goto fotani yaltude so wona tawi ko yaadu alay sago ndunne saɗa yalta yo taw aɗa jogii ɗerewol kollowol ko alay sago ko ma yalta wadde ɗum ɗo ko noddago faarude yimɓe e rentare ndenoɗen noon hoto en wonde no gila cofel ni caloɗen notade noddago ngo ko huleteno ko yotto en dogen nodden noddunoɓe en ɓe mbiyen joni noon min jiiɗi ko wallede e safa ko ɗum ɗo woni konngol so cofel jofrani kuy jofrata ko pap tiitoonde yewtere men woni Kuy Pap ɗum noon ko ɗo tan joweten yewtere nde konngol men hande pular mbaynigu walla baynorgol ko pular wi tarade maayo ha ɗomɗa ɓuri jolde e maggo awre dow lingue on jarama pulago